Jinni ɗo ko har ko ɓiɗɗo a reedu, si mi yaano mi waɗino fere. Mi yetto ma ɗum. Mi nani message ma o. Mi faami mo. Min kadi noon, mi anndinte, mi faami message ma o. Jokku haaju ma, mi faami message ma o. O kiikalaajo Moodi. Ñande o ñande mo arana lan ɗo fii roni roni tun. Min lan maape ɓiɗɗo a yaltuɗo na ɗum ɗon de ko noon. Ɓiɗɗo bonay tun ko neeneejo jeyi. Si moƴƴi fof ko kañum fof jeyi, ko ƴiiƴan an. Ko teta folla. Jooni ɓay ɗo boni ɗo ko min tun. Min tun wondi e annde nden. On jeyi ndaali taw. Ɓaawo yahaali ko o woni ɗo. Madame Ba. Na ko tawɓiɗi. Awa hannde kadi ɗon sappi. Ah, tu es là? Oui, lanɗo. A woncitude julle ɗe. A woncita, a woncita. Toi là. Madame Ba. Awa hannde kadi de hiɗon ɗon ɓorni. Kon toon ɗon yaade. On fokkita. Ko ma forno wonde mi jooɗo takko ma har ko mi daara tun quoi. Tellement que ko walantoɗaa lan ko. Tellement que ko welataa lan ko. No henni la. Caka. Parce que min lan sikkude déjà ko wonɓe yaltude. A yaada no? Annde. A suudu ɗo monta. E pila mari kono. A roho. Awa min mo. Paykun an ko mi waynodire mum. Heɓi duuɓi heewɗi. Ko mi wiyata ma, ko goreejo am. Way, hannde mo an. Sago an. Ko ya defannam, ko ya defan mo. Ñaame tara kanko tigi so aɗo tawi, o taway ko debbo tigi, ko debbo ɗaɓɓa ɗon woni ka nder galle am. No faalira ɗon no. Si Allah jaɓi. Na ɗum ɗon. Ɗum mi faala. Mi defay jooni ko faalɗon, seke no faalira ɗon non, e no miijorɗon non. So o ari, o ñaamay han o haara. Onon kadi ñaamon han haara, parce que ɗo anndi ko fii mon joɗɗinmi lan ɗo. Janɗon, ɓandu ndun jalba. Yeggiton fii ɓeya ɓen fof. Non, non, ɓen ɗon déjà no yeggitude. Mi, ko ɗum mi faala, Madame Ba. No faalira ɗon non. Ko to ɗiɗi. Ah, Madame Ba. Fii ma no walanno lan ɓaynan tun. Ko min ɓuri. Wallahi. No. Jaka neeɓuno, ɓuno meɓa arsigu maako. Min kan neeɓuno meɓa arsigu. Jooni, wote retardu panndi, waɗ ɗum noon kisan. Miɗo waɗa ko Kalifour Kuuja mi ara. Mi sooda piyo e fan, e duwago ko jokkugol hoore ɗon quoi. Parce que ɗan so ari, mi annda, voilà. Problème alaa. Voilà, c'est ça. Inchallah. Jooni waɗ ɗum noon, Madame Ba. Ok, ok. Jooni mi naɓora on verre on, ka on naɓora e verre. Ay, tellement que compagnie. Jooni mi on jooni nan. On yaha wayntako lan? Allah, Madame Ba. Non, fii ma no ko ɓernde am. Ɗen jooni? Mi neɓata, mi neɓata. Ok, awa. Ah, on to to. Oya no min no yo lootu mo naane. Ah, ok, ok. Rabi, an faala yewten ari. Mi siki o min ɗa wela lan tawi, ɗa wela lan moƴƴa non. Apprécie beaucoup, ɗa wela lan moƴƴa. Ko fii tima mo a faala ma haala. Mi faala ya mawto tima quoi. Selaamu. Ɗan anndi haalaaji ko wolta kon ɓaawo ma, o yiɗaama, o yiɗaa ko heɓata kon quoi. Ayi, ayata worɓe no ara ɗo ni, ta worɓe o naɓira tele makko, ɗum fof o yiɗaama, o yiɗaa ko heɓata kon. Selu tima few, ko ɗum faala ma haala, ko min ɗa wela lan, vrai, ɗa wela lan. Déjà, ɗum ɗo lan anndi ɓurma tima, o yiɗaama. Ɗum ɗo lan anndi depuis mi arɗo min feppata, kono min, piiji ko watta ko mi haajaaka. So yii hannde mo jalouse ala nder ɗo haalana piiji bonɗi ma ɗum ƴetta worɓe arooɓe ko nder barka miraɓe mi loppaaka e ɗum. Ko ma pintini lan hannden tin kadi warata ko yeeso. Na fii makko de kan. Ɓay kanko mo haala piiji o sikka min mi wula e mo woni. Annda no min mi wulata mo. Tagaaɗo ko mi hersu mo, mi alaa taw mo mi wuli. Ɗum ɗon déjà lan anndi. O gayni bonnugol innde amen ina ko sulmu sulmu min mi jokki ko nder barnde ga kono min mi loppaaka e ɗum. Ɓay hatta min on no marsande la. Mi alaa wullitagol e makko lan sodde conci la waɗde ko mi faala. Fus, fus ɗo ko haala, fus alaa ɗo ko haala la. Min mi nani hay mo haala sulmu sulmu nder ga wo wonde mbaɗa jokkondiri yaadu. Kono min lan anndi ko fenaare ko problème won ma ɗaɓɓangol. Ɓiɗɗo Allah ko no yaltina nder ga quoi, mais ta calcul mo few, selu mo few. Ko ɗum kanko mi Selu mo yiɗa, mo yiɗana mo yiɗana, mi yiɗata mo. Et puis weddu ɗo e gaño amin on, haray on tigi kadi ko gaño am. Ah, min kam ɗum ɗo mi conseil tama, selu mo few. Fi tima, mi ma faati ɗum, ko fala o naata o yalta wolgowal ngal non. Mi Rabi, mi haajaaka e ɗum. Ay, tout va bien chez moi. Mi ma faati fii goɗɗum. Hay mi yejjitino ma haalango. Anndi goreejo copain an oya, ndu diaspora yimɗo Amérique ne. Goreejo makko mo faalan. On yaadaygo a ñaamay ɗon kadi, frère. Ko weli? A ñaamay, min makko kanko e copain an. Ɓe ara intérêt ala. Ah, toujours gooto ɓe ara, ɓe fof ko Amérique ɓe iwi. Kanko e copain an, ko nokku gooto fayde, ɓe welde, frère. Mais la woli mo ɗon, sa yii ɗon a ñaamay, frère. Kayde mo weli, ɓay wona innugol ɗo, ko goɗɗo fanto e nder. Mi wonantama ko bonantama. Sa ni hani ko ɓay lan anndi a heɓa. Ok, problème ala. Jooni a walla e lan noon. Ok. A jooni Rabi, min mi yehi, merci. Ok, problème ala, mi kala jooɗaade ɗo seeɗa. Zone. Ay, ki woni zone. Ay, a koni, a koni, petit. Min depuis artuɗa, ha? Ɗa wawi artude ɗo, aɗa yiɗade artude ɗo. Ɓe mi noddima téléphone kam, mi atti yalangol, mi arti taw. Kono min ari mi anndali kadi ko ɗo woni. Ɗa, mi anndali. A faami, min mo no mi birta wo mi aray. E sa faami. Kono tigi tigi mi anndali ko ɗo woni. Ñande arduɗen kadi e yiide mi nodduma mi wontini. Anndi an hendagol makko. Hendagol an ko problème de. Problème. A faamaali anndi. E mi ari ɗo, mais tawi ɗa mari souci seeɗa. Oɗo minatama. A faami, anndi mi seedidi e porto jon. No mi nanino ɗum ɗo. Voilà, mi arno ɗo nenan kadi ukkina hono mana maare. Tewtiɓe ɓe jommani lan ɗon ɗiɗo fayda. Ɓe mi wawa londugol. Parce que anndi mi système an o. Min fenade ala ko an. Fo mon ɗaydi ɗo ko troisième femme an wonni. Goɗɗo mi sakkiti jombugol. A faami? Mi jombi ɗiɗo, on ɓen no fop yeyi. Rewɓe no jakka hon naaki, na mo yiɗa o jakka hon to ɗa. Ɓeyda ko famille tigi, tigi, tigi nder ton. A seedi e porto ko lagine ɗo ronkata seedo e yimɓe. An si goɗɗo waɗi mani tun ko direct tun no langandin ɗon grand. Ça c'est clair, langandin. Oɗo en ta ko janano, oɗo na men famille goy. Kono hey, oɗo billa walla no mi yiri mo non. Comportement makko, ça va. C'était extraordinaire. Ɗon no ay. Ça va, marsude? Wallahi. E jam. Weli welde seeɗa. Ça va, alhamdulillah. Ko anndi ɗo, ko ganjo anndi. Wala ma ɗo ko fof ko goonga, e saba. Ɗum mbiɗo, combien de femmes ɓe seedi? An tigi a nani ɓen ɗon fof kaka famille makko yuri. Ah oui. An nawno woni famille. An min ka no miiruma non, mi tanjinaaki ɗa mari problème. Kono min kadi mi prévene ma parce que c'est mon grand. Ko waɗanta lan kon, hay nene gooto ɓe am ko waɗanta lan ɗum. Est-ce que a faami? Ok. Ko waɗanta lan kon, mi gooto waɗanta lan. A faamude? No wawi wonde ɗo 2 mois, 3 mois min yewtaali. 4 mois, 5 mois. Kono ko waɗata kon e nder 5 mois min yewtaali, a sikki ñande o min yewti. Est-ce que a faami? Mi yi'ay tun mboɗi no ara. Si mbuuɗi si ari ka konta lan ko kanko andi. Bon, c'est mon petit. Ça, c'est clair. Est-ce que a faami? Donc, fais gaffe de watta yila. No problem. Sa yaltitani men, ko ɓeyɗa yaltiti ɗo ngara a naati e. Ay, son hulaali. A huli. Voilà. Ah, voilà. Ikirni pay ko makko ka. Kiranni. Kiranni. Ko ton base ma on taw. Parce que ma mi anda taw. Adresse ma on taw. Ni nan jonnali. Kebe ni pe to grandi. Mi laɓete toon, t'inquiète. Min waɗa mon desi jaɓi. Parce que voilà. Sa jaɓi asko non ɗiɗo ɓe anda ɗiɗo waɗa yi'a. Tawi ko men ɗiɗo men yahay, kono noon ko kamɓe tun ɓe yahata. Ah. Non, lui, c'est mon petit, oɗo kala ko alamma, are ho. Mi ɗaɓata o ko boni, moi. Voilà. Mi jaɓata ɗum no. A hoolaki ɗam? Lan hooli, mais ɗum ɗon mi jaɓata. A hoolaki moodi ma? Lan hooli. Anndi taw on dit la confiance d'abord. Si ɗa hooli mo tun, mo wawi yaade ɗo hay o wonoya 2 jours, 3 jours a tara. Non, mo hooli lan, ta ɗaɓɓu ɗon goɗɗum. Mo hooli lan. Ah, merci. Après, yewta fii ɗum. Ay là là. Après, yewta fii ɗum, nan. Ouais, petit, kono yiɗa réponse, c'est bon? Ça va, ok, hari. La ji madame, mo dan kade goɗɗo boy. Rabi. Honno? Kono noon fii ko mi haalanno. Fii honno? Kono haalanɗaa lan? Ka mi lannduma lannduɗaa. Mi lanndi parce que mi yeggiti honno haalanɗaa lan. Mi wiyaano ma yaa yaw ka mo ƴewtuɗaa toon biro maa. Rabi, an ko honɗum nanataa? Mi yettaaki ma ɓen no way wo ko mawɓe ma noon to tewtoɓe awwoto on fotu. Anndi ko on noon, mi wata sonjam, parce que ni ko mi wonɗo no ɓuttani lan dok, kono mi yahata mi waɗa toon. Kono mi watta toon. Ɓe raɗike lan déjà, ɓe ni yo mi yiwan ɓe toon. Kono mi yahata ɗaɓɓitugol ɓe toon hannde kadi. Goonga maɓɓe ko moodi maɓɓe acci ɓe ɗon, wonaa min ndi, wonaa moodi an acci lan ɗon. Ko mi woni ga min no ɓuttani lan, mi alaa yawo toon. Perdugol tan, mi alaa yawo. Ɗum ɗon. Rabi, Rabi, est-ce que tu es consciente de ce que tu dis? Si. Non. Je suis pas sûre. Toi et ta petite cervelle, lan haalande ma fii mawɓe ma ɓen. Hiɗa nanngude e jaabagol lan inna no waɗi ni wattiti ni naatiri ɗo yaltiri ɗo. Kala sikka ko fii mawɗo goɗɗo mi on ma haalande. Rabi e, ay ka wonɗaa ɗo, min addu ma ɗo ka. Lan yiɗu ma, mais si mi conseillali ma fii paranɓe ma ɓen, anndu mi yiɗaa ma. E kadi non hilan anndi goy, hiɗa anndi golle ɗe jokkuɗen ɗen. Est-ce que ɗa famde? Mais mo kala ko destin mum, Allah ko arsike ma on ka woniri ɗon, ko ɗon ñaamata. Mais mawɓe ma ɓen danko ɓe no wona woniri wo añi maɓɓe taw fotu. Anndu to ɓe heɓiima, ɓe jibiniima, ɓe janngike ma haa ka fotuɗaa ɗo. Hi? Si mawɓe ma ɓen, si biro ma, si ɓe accuduno ma e hoore ma, haray no hannde ñuuƴi gaynino fii ma. Haray no hannde a alaa ɗo, a alaa nde darde ma ɗo. Kiin hari ɗo a jogitaaki, tu n'as rien, tu n'es rien. Hi? Innugol ma ya yaw yuuroɗaa mawɓe ma ɓe, yaw tun waɗa ton hay so ko 5 minutes arta, 10 minutes, qu'est-ce que ça va te faire? Jooni janngo mi yahay. No Rabi, ɗa wurginde lan hoore ma. Ɓayle iwata ko mawɓe ma. Iwata hewta ko biro ma. Janngo mi yahay. Mi promettima ɗum ɗo, janngo mi yahay mi ndaara. Ok? Ko e juuɗe ma jo. Felle yehi lan commande-ɗa hari Chine nayi mo addan. Allo? Iri honno e ça va? Marsude? Honto wonɗa? E, wasi a anndule, parce que ko mi maapiiɗo dariiɗo. Mi maapi ko mi wonɗo haa mi annda hay ko mi woni. Anndu non. Ɓe mi huli to mi perdu dewgal. Perda on dewgal an ngal. Ɗum depuis mi jomba waɗaali taw hay une semaine. Reedu jo. Parce que ko ɗum mi innata. Lan yiide ɓanna no ɗaatude, lan ɗaano. Sike, a hoore an nde no tourna, mi susta daraade. So mi inni ko giilol to woni arde. Ay, jooni noon ko honno noon, an tigi ay nilan si goɗɗo wayri noon haray ko reedude. Jooni noon ɗa anndi depuis mi jomba waɗaali hay une semaine. Enen an annda, annda hay gooto annda ɗum taw. Hay gooto annda ɗum taw. Eh, lan fii Allah. Ama wonna nenan. Eey, ko honɗum waɗi? Eey, hiɗa doga a innay sagginɗo ma fetiga. Sikko a waynike moodi maayi. No woodi ko ɓuri wayni ne. Miɗo heɗi ma. Ɓaaɗa anndi place ma alaa ɗo. Min ko mi fokkituɗo yaltugol haala heña immoɗa feƴƴa yahata tawoya lutte ton, tawisiraaɓe a lutte ton. Ɗum ɗo no maapini de nene. Ɗum ɗo no maapi de. Ɗum ɗo kan no aani. O piye? Ɗum ɗo no ɓuri yenneede nene. No ɓuri ɗaweede, no ɓuri piyeede. Eh? Awa yiɗa e wondi e jam ɓay min nata tana. Ko honɗum waɗi no? Mi reedujo. Eppi alhamdulillahi rabbil alamina. Ala nde no woduno, ala nde no woduno, ala. Hara min kadi mi hiyay ɓiɓɓe am ɓen, taaniraaɓe am ɓen. Hino ari no doganammi ka suudu ɗo. Jaka nden ñalaade hewtanayno lan. Eppi miɗo weltani ma. Eppi Allah cippine e jam moƴƴere. Neene e baaba ne'a. Ñande wo e ñande. Ta ronku heɓugol dey, ɗa anndi ko ɗum mi waaji ma. Ɓiɓɓe ɓen, no ɓe ardi wo, ko ya heɓu ɓiɓɓe ma ɓen, janɗina e maɓɓe. A anndi ɗum, min a yi hannde si mo yiɗi ɗen jokkondiri ɗo nde wonde. Miɗo waɗi roobu, ɓen na ene ko an miññiti o, ko ɓay mi jaɓuno jiidagol law. A nani, Allah cippine e jam moƴƴere. Honno yoomuɗaa? Ko goonga noon ko ɓeynata ko goɗɗo si ƴetti reedu baggo, haray wondo taago. Cippini ɓernde ma nden. Ko honɗum waɗi boobo an o? Ii? Ini ko ya weltona ya yoomu. Min on do miɗo welti. Amen. Woodi piiji ɗo ko welta. Ɗum tan ko honɗum waɗi? Mi aduna. Respectaali ko inɗon lan ko. Parce que naa ɗum ɗo anndinɗon lan, naa ɗum ɗo neyirɗon lan, naa ɗum ɗo miijinoɗon e feere. O woye. Min ko ɗum ɗo mi habbino, ko ɗum mi miijino e feema. Miɗo anndi sa artii lan, hay mo ndaari gite men no anndi enen ko en heɓay ɓe. Ko ɗum wullata, wota wullu ɗum. Hannde ko ye welto. Hannde hay fure baabe ma on ka woni ɗon. Mino weltani ma, no weltori ma. Nene, ko naa moodi a reedini lan. On ɗum? Ha? Honɗum? Naa moodi a reedini. Ha? Mi faamaali ko mi ginɗa? Naa moodi a. Sina moodi ma reedin ma ko hombo reedin ma? An ko honto reeduɗa? An ko honto marɗa ko itta reedu? Yaada e muɗum ka moodi ma dewgal sunna e farilla. An ko honto marɗa ko ittanami hersa? Eppi mi ne'iraali ma ndi needi ɗo. Miɗo wakkili ndu reedu a weele, kono haa hannde an a holaali. Miɗo wakkili min holude, kono haa hannde a holaali. Ayo, ko ɗum ɗo yoɓitirtami. Eyo, hannde ko ɗum ɗo woni yimmi ƴetti reedu. Nene, walle lan to dewgal ngal bo.